ko noon bandiraɓe julɓe so tawi ko fawayi tata'allaqu bil hadis fayida gadiɗo woni kalamu salaf anin nasiha holko salafuna salih ridwanullahi taala alim ajmain kaali e ko bete ko an nasiha labndiru Fudayl ibn Iyad rahimahullah o wi almuminu yastur wa yansahu walfajiru yahtak wa yuayyir o wi julɗo gonɗinɗo Allah baɗɗo Allah woni dewteɗo mo nelaɗo on ñemtonorgal muɗum kañum yastur surat musidɓe muɗum julɓe wa yansah laaɓanto musidɓe muɗum julɓe amma alfajir so tawi ko fajir jalto ɗoftare on yahta ko on huncat sutoro musidɓe muɗum julɓe o yo ayyir ko noonne kadi wona e aybinde ɗumen wal iyadu billah o wi ha joni kanko Fudayl ibn Iyad rahimahullah comme no ariri e Jami'ul Ulum wal Hikam o wi ma adraka indana man adraka bi kasrati salati wa siyami wa innama adraka indana bi sakha'il anfusi wa salamati sudur wa nushi lil a'imma bimana ma adraka indana man adraka bi kasrati salati wa siyami heɓani ɗo amen on keɓɗo ko heɓi ko heɓiri ɗum hewde julde walla hewde korka ala innama adraka indana ay ko heɓi ɗo amen ɗo keɓɗo ɗo ko bi sakha'il anfusi woni bittali ɗi ganduɗa ma ɗiɗo ko jogi ɗi sakha mana ko kaara e sireji wa salamati sudur e hisde becce yani gañgu ala e ɓerɗe mumen faade e musidɓe mumen julɓe añande maccuɓe Allah ɓe wa salamati sudur ɗum woni mana hisde ɓerɗe hisde becce won nusalil ayimma e laaɓandireede kadi ɓe ganduɗa ko almeɓe ha joni kalamu salaf ani nasiha ene jeena Aboubacre al-Muzni rahimahullah wi ma faaqa Aboubacre radiyallahu anhu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi sawmin wala salatin walakin bi shay'in kana fi qalbihi ɗum ɗo fof ene yeeto e Jami'ul Ulum wal Hikam o wi kanko Aboubacre al-Muzni rahimahullah o wi ma faaqa Aboubacre Siddiq radiyallahu anhu daɗirani ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahabaɓe nelaɗo Muhammad alayhi salatu wassalam bi sawmin o daɗirani ɓe korka kaw hoorata wala salatin wona juulde nde o juulata hewnde walakin o daɗiri ɓe ko bi shay'in hunde kana laati fi qalbi e ɓernde makko woni hisde to banggue julɓe ombo suuraɓe ombo laaɓanaɓe reedu a famide ɗum ɗo enne woni ko daɗiriɓe wi Cheikhul Islam ibnu Taymiyya rahimahullah to e Majmu Fatawa o wi fa innal mu'mina lil mu'mini kal yadayni taghsilu ihdahuma al ukhra o wi julɗo gonɗinɗo Allah e gonɗinɗo Allah ɓe mbayi kono juuɗe ɗiɗi ni julɗo e julɗo ɓe mbayi kono juuɗe ɗiɗi ni taghsilu ihdahuma al ukhra goto yu hen jungo fof ene lawƴa wongo ngo ala kulli halin ayde ɗum waɗi fayida ɗimmijo kadi yambere an takuna nasihatu bi rifqin wa an takuna sirran ene hani nde laatoto an musidɗo julɗo so tawi aɗa laaɓanareedo musidɗo maɗo julɗo yo won hunde suuɗinde bi rifqin wa an takuna nasiha sirran ko laaɓantamo reedu ko yataw ko ɗum ko hunde suuɗinde wona aɗa feññine comme no wini imam Shafi rahimahullahu taala o wi sen dutim hoy sarha sahih Muslim mo imam an-Nawawi rahimahullah wi kanko imam Shafi man wa'aza akhahu sirran faqad nasahu wa zanahu wa man wa'azahu alaniyatan faqad fadahu wa sha'anahu o wi kanko imam Shafi rahimahullah kala mbo waaji musidɗo muɗum julɗo ko suuɗi o de o laaɓani musidɗo makko julɗo reedu o suuɗimo kono kala mbo waaji kadi musidɗo muɗum julɗo taw koye ɗo feeñi yimɓe ne tawa o hersinimo o bonnimo ɗum waɗi an julɗo sa yi haɗa laaɓana musidɗo maɗa reedu yataw ko sirru an tan e makko tawa haalantumo tawa e gottinani a faami de ko kalanɗamo ko sohlani kada haaltuno e goɗɗo so yiɗi taw koye téléphone kalduɗon woto haalno e goɗɗo so yiɗi taw ko audio mbadduɗon woto haalno e goɗɗo ayde ɗum woni ɗon enen fa'ida qissa anin nasiha zakara ahlul ilmi anna jarina radiyallahu anhu
amara mawlahu an yastari lahu farasan fastara bi 300 dirham wa jaa bihi wa bi sahibihi liyunqidahu thaman faqala jarir li sahibi alfarasi farasuka khayrun min 300 dirham atabi'uhu bi 400 dirham qala zakika ilayka ya aba abdallah qala jarir farasuka khayrun min zalika atabi'uhu bi 500 dirham ثم لم يزل يزيده 100 ف100 وصاحبه يرضى وجرير رضي الله عنه يقول فرسه خير إلى أن بلغ 800 درهم فاستراه بها فقيل له لما فعلت ذلك فقال رضي الله عنه إني بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم النصح لكل مسلم. الله أكبر. bandiraɓe julɓe ƴeewa oɗo qissa jangtima ahlul ilmen wonde jarir ibn abdillahi al-bajali radiyallahu anhu o yamirino goto e mawlahu yo soodanmo puccu. on soodi ɗum 300 dirham 300 dirham are makko ina wonde joom puccu ngu nga ha wawa tottude on coggu puccu o. jarir wimo an puccu ma ngu ɓuuri 300 mbuɗu dirham aɗa yeyi ɗum 300 mbuɗu dirham o yaha ko ɗum kay ehima aba abdallahi. jarir wimo farasuka khayru min zalika puccu ma ɓuuri ɗon atabi ubi 500 dirham a yeeyat ɗum 500 dirham. ɓe mbi summa lam yazal serani jarir yazidu 100 fa 100 ene ɓeyde temedere ne ɓeyde temedere wa sahibuhu joom puccu o yardane wela. jarir radiyallahu anhu yaqulu ya farasu khayrun puccu ma ɓuuri moƴƴude ila an balaga 800 dirham ha yetti 800 dirham fassarahu o soodi puccu o kanko jarir. fa qila lahu ɓe mbinimo lima fa'alta dhalik holko mbaɗirɗa ni an a neli goto e ɓe kalfuɗa yo ya sodnoye ma puccu soodi puccu ari wima ko 400 dirham aɗa foti ɗum yoɓde mbiya joom puccu o enen ɓaade ari puccu ma ɓuuri 400 dirham ɓeydanamo ha won 500 ɓeydanamo ha won 600 ɓeydanamo ha won 700 ɓeydanamo ha won 800 holko mbaɗirɗa ni holko mbaɗirɗa ɗum lima fa'alta zalika ya aba abdallah lima fa'alta zalika holko mbaɗirɗa ni ɓe namdimo lima fa'alta zalika fa qala radiyallahu anhu wi inni ba'atu rasulallah min mi waddimo baya ayna laaɗo muhammad alayhi salatu wassalam an nusha li kulli muslimin kala juulɗo yomi laaɓan ɗum reedu. ayde kala juulɗo yomi laaɓan ɗum reedu. ɗum waɗi wiya imam abu daoud as-sijistani rahimahullah wa hadha al-hadith ahadul ahadith allati yaduru alayha al-fiqh. oɗo hadith woni goto e hadiseje ɗe gandanɗare ma ina yiilo henenne fiqhul islam gaha yimɓe ɓe nene ɓeyɗo kadi tigui rigui famde oɗo hadith koye hadiseje mawɗe ɗe gandanɗare ma julɗo fof ne foti ɗaccude hen haqqille muɗum. wadde so wiyama nasiha woni masalan ganda an juulɗo dinul islam fa innahu khalisun min kulli batilin. dinul islam ina hisi e kala meranteje wa min kulli khada'in kala janf wa makrin kala hodo wa ghishin e kala tuppere. mana a janfotako musidɗo ma a hodotako mo a tuppatamo tuppudemo woni mbadda ko moƴƴi e ko moƴƴani mbiyamo ni en taw sikku fof ko moƴƴi taw wonen ko moƴƴani. ayde taw ala janfa. ɗum ɗo woni dinun khalisun diine laaɓɗo dinun saf diine mo ganduɗa mako biiɗo cer haydara ala ko tumi hen. wa kadhalika al muslimu yastawi zahiruhu batinuhu. nder makko e boowal makko yo fot ala nasihati wassalama min al akhlaqi sayya wal khiyana wal ghadri wa ghayri dhalik. ko ni kadi julɗo bandiraɓe julɗo ina fota yani ko feeñi e makko ko suuɗi makko to banggue laaɓnderu hisde kadi to banggue yani jikkuji to banggue yani ɓernde makko. so o hissa to banggue jikkuji ɗi jooɗani e janfo e hoɗo e ko wona ɗum ɗon. o amma alladhi yaghussu tawi komo ganduɗa ma ine tuppa aw yakhda walla omo janfo aw yamkur walla hoɗo aw yahtalifu zahiruhu walla ine seera ko feeñi e makko an batinihi ga nder makko
fa hadihi lhisal ɗiɗo jikkuuje ɗeɗo gueɗe laysat min addin ɗum jakay diine gati wannabi sallllahu alayhi wa sallam hasara dina fi nasiha nelaɗo mooɓi diina o wi koye laaɓ ndeeru wa hasru chey mofde hunde noon yaktadi ɗaɓɓi an la yadkhula fihi gayruhu hoto goɗɗum naato hen ko wona ɗum. ayde bandiraɓe julɓe wadde oɗo hadis en jimbo ko mawɗo ene jari mbatten hen haqqillaji meɗen addinu nasiha qulna liman qala lillahi deftere allah wali kitabihi defte masalan lillahi allah wali kitabihi deftere muɗum an nasihatu li kitabillah laaɓodirar reedu to banggue deftere allah wa huwa alquran ɗum woni alquran bimana an tu'mina bihi gonɗina qur'an wa ta'taqidu piɓa annahu kalamullah wa annahu munazzalun ghayru makhluq gonɗina wonde qur'an ko haala allah koko jippina wona ko taga wa annahu kalamullahi haqiqatan ko haala allah gonga anzalahu ala rasulihi sallllahu alayhi wa sallam allah jippini ɗum e nelaɗo muɗum muhammad alayhi salatu wassalam summa tuksiru min tilawatihi kebbina ko janggata qur'ana wa tadabburihi e teskirade ɗum wa tata'ammala ma'anihi mbaɗa feere ha jogaɗa ta'ammul e manaji al qur'an wa tatlubu tafsirahu ɗaɓɓa ko wiyete ko firde qur'an o summa ta'amalu bihi gollira ɗum wa tuhlisul amala lillah azza wa jalla laɓɓina gollal ngal allah subhanahu wa ta'ala hadihi nasihatu li kitabillah azza wa jalla ɗum ɗo woni laaɓ ndeeru ɗo banggue deftere allah subhanahu wa ta'ala ayide awalan an ta'a tagide annahu kalamullahi haqiqatan piɓa gonga ko ɗum woni haala allah gonga saniya an tata'allamahu gandinoɗa qur'an o salisan an tuksira min tilawati kebbina ko janggata qur'an rabi an tatadabbaru taskoɗa ɗum fala yakfi yonani an taqrahu duna ma'rifati ma'anihi wa tafsirihi ay yonani kadi ne janggata qur'an tan tawa andani mana al qur'an o e tafsir muɗum khamisan an ta'amala bihi gollira qur'an o ذلك لأن العلم من غير عمل لا يفيدك شيئا ولو كنت من أكثر الناس حفظا للقرآن وأكثر الناس تلاوة للقرآن ما دام أنك لا تعمل به فلست ناسيا لكتاب الله عز وجل بل تكون خاشا لكتاب الله عز وجل ويوادي دونك وند غاندال taw wondani gollal nafara sa andi a gollira nafarama e hunde hay sinna laatima noon an ɓuuri hewde yimɓe ko ndenɗa qur'ana an ɓuuri hewde yimɓe ko janggata qur'ana madama an a gollirta qur'an o ana wona laaɓanɗo a deftere allah nde subhanahu wa ta'ala ɗaccu an a laatima ka tuppuɗo wonande deftere allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi woli rasulihi to banggue nelaɗo muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallama ɗum de woni tansahu li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bi an tasada annahu rasulullah ceedoɗa nelaɗo allah ko allah neli ɗum sahadatal haq wal yaqin zahiran wa batinan summa tudi'uhu wa ta'amala bima jaa bihi woni ceedoɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam seedago gonga ko feeñi e ko suuɗi reftu ɗaftoɗama gollira ko addi ko hennene jiɗama bimana wa tuhibbuhu aksara mimma tuhibbu nafsaka wa waladaka wa walidayka wannasi ajma'in jiɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓuuri ko jiɗɗa fittanuma ko ɓuuri ko jiɗɗa ko ɓiye ko ɓuuri ko jiɗɗa ko jinnaɓe ma ko ɓuuri ko jiɗɗa ko dendagal yimɓeɓe ayde wala tuqaddimu ala mahabbatillahi wa rasulihi ahadan min al khalqi a ardinta e yidde allah e nelaɗo hay goto e tagore ayde wadde awwalu shay'in arwande fof ko mahabbatullah azza wa jalla ko yidde allah subhanahu wa ta'ala summa mahabbatu rasuli sallllahu alayhi wa sallam refte yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ma ittiba'ihi wondude rewde makko wa ta'atihi e ɗoftadema wal amal e gollirde bi sunnati sunna makko zahiran ko feeño batinan ko suuɗi wattinabil kadibi alayhi waɗɗade fende e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam taw fala tunsib ilayhi shay'an lam yarid anhu woto askitine nelaɗo hunde nde gandanɗare ma nde ɗo de jolani ga makko
ayde ɗum woto waɗ ko wayni enen ngati nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi inna kadiban alayya laysa ka kadibi ala gayri mimman ala gayri man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu min annar o wi fenande wotere ayi o wi ay fenande e yam wonano fenande e goɗɗo ni kala mo feni amine tawi yo par place makko e jeygol ɗum ɗo woni ko wi nelaɗo meɗen muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam